Hey, madame on a dit qu'on dit ou pété. Ayo. Madame on a dit qu'on dit ou pété di waya je tudi ya upoya. Nani, samdari matawa tai hala jini sumundiri kono mi harata. Deno la nyama ina bara de to ko. Yiki de pale ma. Ito pale ma de na bare to. Musi. Andi ko pa na pa na nyanja abana wale joni ya ay ko prema na vera wandu won mi upa joni no kasa mi adden na tiba lave da mo derrière. Je vais laver dans ton derrière. Voilà ko dum Hey kwang. Kombi din ko hupete di dun do. Dun do fokko ko hupete. Ko ngonu. Kombi wudere den. Madanga ci akede. Min na dungo ya dimido. Min na dunde ya dimido. Patronan ko innila wo ko mu pambe jonjidin. E lotu gol sundum, e lotu gol dus gidin. E yo wadi gol nyen ko chatale. E wadi gol ko poreje. Min ko adon go me ngal di kontra. Ko patron ma. Min kon bengo patron am. Jo- Kono non num tawaga ko kontra de. Hey kwang. Hey. Num tawaga ko kontra. Si samba upalli jonji. indande no minani no nyama yo. Hey. Min num ngal nande na. Samba golle makko den ko gambo gol ba. Am golle ma den ko golle wonde kan. Ko golle ko wonde ko suudu ko no wada exception. Dum exception on ko jonji patron ning e lotu gol sundum e lotu gol tusu gidin e wadi gol ndiyam ko chatale e wadi gol ko poreje. Joni wambo. Yo di wonu do ta huppudi de. Wapi nyango ya on deranji la bidani go ya. Jala, woyo, mami fija naom, ai, mimi welti naom, arewa deng fija jala, welai koko feja tanio aduna. What number? Brami, dari no huruli. Ahoriki abauli, tu as complètement changé. Et pourtant, faut nous andina. An ebengula ni no huruli. Surtout on a déjà un bien diga denko, nyamdan ma déjà parlé. Voilà. Ya fola. Mi drami dan di mi mela bernde. Mi do da bernde. Problème ngon fok famille ma. Wonde wadi lampiji gonton, je peux pas digérer. C'est ça le problème. Ani kon mi fala. Patron ngano proposal nan do golle 2 semaines Dakar. Mi fala ya rota waden 2 mois. 2 mois. Oui, 2 mois. Golle yande no prend que 2 semaines hetti ko fok ko en tudo. Ni wadi VIP. Sabilan. Ici kutaona da ino gollanta wonda. Ena ma fiyo. Awo mara ino go. Dan non position ngoni non ka position ngoni Afrika. En plus, hay fous milanda ki ma je prends tout en charge. Aha. Tout en charge. Poni billet d'avion, poni chambre d'hôtel. Kala ko déplacement fait je prends tout en charge. C'est que la ngolo de drame. Avant ni moni golde ko fuko fima. Simel nali mare ko no moni gollande. Ah ouais. Ndigo mi no ay sarna ayata kam jokkatam. Donc go. Ouais, on va aller faire 2 mois à Dakar. Et puis non. Visiter tout, faire le VIP et puis. Ouais. Ande ko non welcome. Ande adnon ça se limite pas ici. Ko soudu ko bureau nyang aciti arde bureau joni. Golle ma de ko soudu joni. C'est quoi ton problème drame ko sa golli nyami la famille ma. Mais joni hakima son jang ko soudu ko soudu ton. Tu n'avais même pas travaillé. Il fallait yo photo de. C'est pour cela tu Ça arti do be fayte parce que adja mi nyaminde et non problème là. Elle ngere fait. Ande ko no. Hande ko jeudi. Donc on bouge le lundi. Donc tu n'as que quelques jours pour te préparer. Maintenant, essaie de te comprendre avec ta famille. Tu as femme au dire, ta famille.
nawe arro handi machine kino dala ngina la ngawada arde afami Dramé cette fois-ci s'il te plaît tiens ta parole njeki afami Ok. fusmila ndak masina ya jokka Ok. tu comprends Ok. Masa be walu be kilifa, estaf darame, be wali kilifa. Ami nami mami wel nami altina mi jonne kifa. Kong. Komboni halki de ba fangali. Coming. Ah, tapire ni boy. Wa. Kon way. Marsu be. Sera konu. Ko lari boleh patron. Ko to eske be gata u. Yino mi yeuti abala mi ko do ko minyangan ate. Be habolanta u. Goddo watare na tira ni do mi anda ko an ko amian minyamani. Ko minyangan ni Ni ber mo sang bangka di ko minyangan ni. Ari yo dunga presenter lang. Ci adu mi da ko goddo dum manno. Gardien jo patron ngam ngon ni quoi. Yo. Ko. Ye. ene bim bim Ay roburu minyama ina foggabe. Patron. Monsieur Dramé. Ya. Monsieur Dramé naga. Monsieur Dramé naga. Bengabu. Hey, utai tu pat demi. Au meta. No. Kwang Min ni joni en famu tira. aku boleh malaki na wajabo lang kumitan na ko. On taw be yaltino. Reality. Be yaltino ni. Gota laga. Min ni be yalti goto alaga ko min e samba woni ga. Samba ko baba la hedo ga. Anggo. Nani alaga sekko. Ko dum jey. Sekko pistole alaga. Sekko somber sutornu. Sa yen la handu ku brema. Ay ne wara be dame ande la jon. No metama. Pass. Problem c'est du sambas. Oh wala akil. Wala akilwe. Soari ba fami. Soari aina minuti moto. Okay. Ham? Min e kombe. Ini motum ko adi gollon ko biro. Ko gollon ko magasin. Okay. Non jera ne ko magasin aina minuti moto. Ko minya nganda no president ko mo. Ko ba wala ga me yo. Okay, no problem nan. Merci nan. O ya foto yan nan. Ngandi do ba ko mi mo la do ko ti dum ko. Problem ala ko goto. Ngandi program di no metti di baade. Anno zamba anka partere ko na bala. Mi halbete. Yen Wande ka ɗum foti. Madame Dramé. Kuti taw. Be walu be kilifa, estaf darame, be wali kilifa. Ko non waddata rasulo ko waddata yaddo de. Yo. Et puis abolan taw. La fala ta yigi yo te taw simia. La fala ko hala to nan jemma minna yo mi hala. C'est parce qu'il faut un ronki quoi. Mais que ça va après. Mana la bae. Ana danki magi. Ya lu pakai telepon jumpa kadi. Ene non ka don sutti Facebook. Ina la sependa. Isut no la. Babe. La do kita. Ido fala yo do sere bay mi nyalli ko lam. Do ay do gore bem. Are ba ben. Fala wayna dina fala yo di Dakar. Justo lewru bet. Ngani ko no. Ini jabat. Oh. Ya aja dong. Abe. Andi te min tigi ça fait ni di nyala voyage de Dakar. Ini mau dan. Mi fala yo de juste yemi photo yo set. Lo apa la bio. Ana mo jabi ka. Wala non so. Ella ala. Oy ba ben ngandung problem kali. Ajabi ka. Mi jaɓɓaade. Panik ba. Kaa ko enen woni yaade. Si tawi e yaade ɗe gorko mawɗo si joom mbimo yaade fowtoyego ɗo naɓora e sonnaji makko gooto. Joni noon haare ko min haandide e muɗum. Ɗo rentinomi horori sewno ɗo cellal ngal duɗa naɓora e lam ni. So tawi kadi ko fina borgol goɗɗo ɗon joni ko kamɓe suɓoto ɗon ɗum man to ɗum mi wata yaade. Joni naɓora e lam min. A foccita nan.
baben si bodi amen ni no fala foto ya o ya ta o acca galle ndo ya kene be lutta ay no galle oy kono mi addan ɗo Samba May ko non papa. So ni modi amen fala foto yade. Problem mala. Wako binta wiida kon gorko mawdo sida yawde ko debbo to so ko ngona borta. Be kon do weli tambade. Woni accede in fi Allah cippine ɓerde mum no waɗa ɗum o gandi siɗen wondi ɗo gani sendirgo siɗen wondi e si en wonda o wi o yaha e Dakar o ala noon yaade o acca en ɗo ɓayɗande ñooña oye babin ta wolam ɓe ɗi min on ɗo mi accetake si tawi monsieur Dramé yahay min yaade yo so yahay ka o ala noon yaade ay ɗo gandi o muññagol balɗe kadi ɗum kadi no satti mi wawata mi muññotako si mawɗo gorko fokkiti voyage o landoto sonnaɓe makko ɓen eneɗa wayla muññade min on ɗo mi wawata muññade isiraɓe deƴƴine mi wawata sina ara men yaade isiraɓe deƴƴine onon kadi ko ono won ɗon debbo mawɗo hande si iwe makko koye mon arde joni so onon wi on holli ɓayko ko muññotako kanka ɗo wi o muññota hinle na on piiri day o gandi na muññagol ka yaasi ɗo wawata muññade ka nder suudu o ala e yaade gorko on ala e yaade fi Allah jippine ɓerde mum babe ɓe ɗon andi so on ɗewtike ɓe ɗo o wolda e maɓɓe ɗo ha janggo fu si on famata hoore binde on faami ɓe firtinta langol ko mi décidi kon ko mi wata ɓe ko haalande ɓe anda programme ɓe anda ko woni programme mari ton kam ko gonga ɓe wata monsieur Dramé o wi ko fawtagol won ɗo yaho mi landaki makko e pi mi landaki ɓe wi jinto modi mo wi onon on watamo firtingol ko gonga makko kono min be makko naway mo firtingol fes o ala yaade himi noon mi acci on ɗo mi wondi nokko ala yaade andi ko sama kala jokko min on ɗo si o yahay o gaccatalan teppere ake on jombunolan komi payi ko gorko jarano mi anda mi wawata o muññade nani o gaccatalan teppere tef loolu musique de Samba am nga waray ɗo hoore ma an ɗinga watto ɓawga kono jokkoɗa ɓawga nego ay buy ko darugol ɗum da acciti bafangal no udditi to da pour kañi hoore ma ɓawga ari je vais essayer j'ai mangé ɓe ñammini la abo ko balore pay ko yon ko yeftan par ce que nanɗuno neɓa ma yawa ɓay probléme kadi iwrata o to yaɗi nder to addali ka nder galle ka payko payko koye hani ɓe fijini ɓe tappi bafanga ɓe feeri baronde nga min ni ça ne sorte pas par ce que on hiɗa si waɗi pi min ni goto hettata balonde balore nde futtaga bulo kaɓe ni saabu noon ɗo watta accita ɓorton no udditi tawa koye allah tugal bala mbawga na ɗum na ballo mon la waccanel ni Samba ɗa wiɗa ka bobo ka wonɗa ɗon o c'est pas énorme wallahi ko duuɓi je joytuɗa ɗum min calculé lewdu tumati an miɗo hukki nde hoorema yo 28 e wondi Conakry ɗo ko neeɓi ça fait 3 ans nde woni kono joni miɗo hukki hakkille maɗa yo Allah walle noon si tawi woni a yiwi ka saare ari ka a yi ka fulawa ari ka saare ɗo a woni wakko wonɗa an a ronki heɓude hakkille fina ko fanɗi o a wiide a luttay ka galle ɗo patron wallahi l'esprit c'est bien c'est venu, c'est déposé dans mon tête. Je vois tout ce qui se passe. Maintenant, je vais bloquer les choses là. Il a appliqué porte haɓɓake ma ko watta feƴƴo kam mi accuma to voilà mi ala noon haala ɗuuɗu kam patron na ari ɓe no wola nayi ɓikkun ɗumon min daronami sogoloru wonami fattoru wonami babal on famille. Moi, mon esprit, Dieu a posé mon esprit dans mon tête. Le prophète, sallallahu alayhi wa sallam, paix à son âme. Quand ça va, ma femme et moi, l'islam, ça woli, pour andai kon. Mais un homme l'islam, quoi ngemi?
peɗɗuɗo ala e nder o pour fest porbolenji tum a yiyata gaɗɗo goɗɗo ɗo no salligano waɗudu juula non hakkude ñe allah yurmiya hakkude ñe allah ko nam a yiyata goɗɗo no salligo ɗo juula namere yusudu miɗo wulio tan yusudu Wombo kono wonde wadde ɓawto ene kono alli o wandi ande catale regarde moi ça salliji on ɗum acci walla mi wandi ko catal ndaari ndiyam hay sintere ala nder ga konni golle jokkuɗa nder ɗo Muhammadu Rasulullah ko joni mi waɗi ndiyam ɗo Kifa